koke libero na Allah taala sun ba pos Hey, bro. Beral ni ni man lol la. Ina na Gambia alhamdulillah rabbil alamin Ramanas bukan di Dubai bukan kebal Sabar. Ramanas Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Bi mu lumbalati Gambia kono congressol ketali bari bi abe yaron ne ka ko NPP la congressol na national president bi amoto jang te bo bay force ako nga nyoso so ko be la bari karo bay baro bu ka nyoso oto bi ngamira so soroti je ay si fo be babe ngamira le de mo bay foto diamo ngama janko la diamol moyle ko ndanda la diamol nini mobe dending al tel signola ello fon. Thank you. Bari safa ma jango e ko ni so ka dimo damfule bari amanka ka baya kon ne de oto bi ni be NPP kon i sonno mo ko yata nyaawo nya i hakkilo ko yata nyaawo nya yaalon ne bi Gambia la parti o bi o NPP tilo men drum funtita e be jala o tilo le be ke bari man sabdalla e ko dandi dawoda i fereta nyaawo nya yakata nyaawo nya rek ambila Thank you. bari nama bam fanan yekku wo kuke e continue andu mbeji giri nyinna ko nyi NPP parti o inshallah sanji ke nyaato be tar la jëm nim dembo be kacala say ako ñi ñu sifa soto man biya billa tay diam jambale ko jam Thank you. bari diamo la sia manate wala keso manate wala inshallah bari contanda mola nala baake na veñu ñi fara jara soma abe Gambia temale ni bota ni karawo karala pastalante o ko wara jo auto position lo yalla ko bete yalla na regional chairman di amoto jam ko abela fila sang wo sang pour ngari congress ki jam auto be silale ngo fana mira wayre mbeñin tento men kono jam nga tento ñi lu asle mo na ta ka dada mo le pour ngani congress o keno mbe patiyol la biro lo la wato men na biro lo mo fuda woto bari ki kili yata woto mbe patio promise la meñi ngolo sifa balo la man la dale tara loi so kono ni e dingol wulu ni e to loi so kono yetu ngay boole ko woto inshallah mbal bondi la woto le no more post 2026 we will act Your Excellency, the Vice President, the National President of the National People's Party, Dembo by Force, Deputy Speaker of the National Assembly, Honorable Cabinet Ministers here present, Honorable National Assembly members,
party leaders, the National People's Party executive, presidential advisors, senior public officials and service chiefs, esteemed delegates, delegated members, supporters, sympathizers of the National People's Party, representatives of our affiliated political parties and other political parties, distinguished guests, ladies and gentlemen. It is with much humility, delight and appreciation that I personally welcome you all to this historic occasion, marking the second Congress of the gallant National People's Party. With sincere gratitude, I thank you all for your presence and for your unflinching support and cooperation over the years. I most profoundly thank and appreciate the NPP executive and every person whose loyalty has contributed to the dynamism of our party in one way or another. Similar thanks are particularly due to all our tireless militants, regional and sub-regional leaders, supporters, and those who continue to toil with determination behind the scenes to promote our agenda. Your sacrifices form the bedrock of our success. I remain eternally grateful as well to the entire NPP membership for the special privilege and extraordinary honor of leading this transformative political family. Together, we have honorably changed the Gambia's political trend with the noble values of tolerance, transparency, democracy, the rule of law, and respect for human and people's rights. These are the cherished universal values we fought for, and they will continue to define the character and attitude of our party. Thank you. In appreciation also, I pay my respect to the political parties that have partnered with us, both in times of ease and difficulty. I thank each of them without reservation for the honor of working with them. Madam Samusa, we thank you for your support. Distinguished ladies and gentlemen, compatriots and friends, this Congress provides an opportunity for me to acknowledge your trust in me and your support for my government. Together with the people of this nation, you have elevated me to the highest office of the land. And your resilience continue to accompany me on our shared and great journey of progress and development. While leaders generally chart the course of a nation's destiny, I believe that it is the collective spirit and resolve of the people that actually propel nations to success. Looking back, we have collectively transformed dreams and aspirations into visible achievements. To cite a few examples: health facilities, educational institutions, roads, bridges, modern markets, and electricity supply are no longer confined to urban areas for the privileged few.
On the contrary, essential services are now enjoyed in all communities that were disadvantaged and marginalized in the past. In this way, we have reawakened hope and revitalized visions to save the future. We have courageously achieved what no one dared to imagine in the past by dismantling social and physical barriers to reconnect the people and their communities, uplift their lives and livelihoods, and change their world outlook. All this indicates a nation rising to reclaim its rightful status in the global map. This is the new Gambia we desire. A nation full of possibilities and opportunities for all. In 2021, presidential victory was an emphatic endorsement of our visionary leadership and redefined political parameters. The NPP has since established an internationally acclaimed governance system to build a future anchored in innovation, action, and inclusive development. We can easily state that the NPP unrelentingly focuses on the people, in whom resides the core essence of our nationhood. Hence, we have tuned our policies and programs to the heart of their aspirations and have transformed their struggles, sufferings, desires, despair into ease, hope, progress through well-determined priorities and plans. In this way, we have demonstrated that integrity, honor, and ambition are complementary values, effect meaningful and lasting change. This was missing in the policy. Through limitless prospects and collective justice, the NPP government has shown that to create a smooth pathway to progress, economic efficiency must be linked with social equity. Distinguished ladies and gentlemen, our vision embraces all Gambians, women and men, young persons and the elderly, professionals, farmers, entrepreneurs, and all other shades of Gambian citizens. For us, our core constituency is the people of this beloved nation. Let us move forward together, therefore, with renewed vigor, optimism, and fairness of purpose, to build a Gambia that stands tall as a haven of peace, hope, progress, and unity. As the party in government, politics for us is about a relentless pursuit of progress for the welfare of the people. We are untested with the people's dreams and aspirations. So, we draw inspiration from them and doggedly stand undeterred, bound together by duty, strengthened by our singleness of purpose, and resolute in our commitment to serving the nation with excellence. Within the short span of existence, the NPP has risen to boldly set up 8 fully equipped regional offices. These structures symbolize our physical and spiritual presence. They embody our commitment and support and project our motivation and collective endeavor for a glorious future. The offices are happily staffed by devoted volunteers and workers who now serve people from all walks of life. Ladies and gentlemen, in every stride we take, we invest not only in the present, but also
in the leadership and legacy of the future generations. This is why we awarded 50 scholarships this year to our young students. In addition to the interventions, by doing this, we are investing in the future through the use that personify the promise of the people. Furthermore, like the health sector, the entire education sector has been transformed functionally to serve the nation. Distinguished ladies and gentlemen, at the heart of our great party's vision and aspirations lies a deep conviction that is, no nation can achieve meaningful development without empowering the women. Recognizing this truth, my government, within 2 years of taking office, established the Ministry of Gender, Children and Social Welfare. This milestone reflects the pivotal role women play in national development. Today, I am proud to report that this ministry is fully operational and making historic strides in dismantling barriers and taboos that for too long hindered the education, empowerment, and well-being of Gambian women. By addressing these long-standing injustices, we are not only uplifting our women, but also accelerating our collective journey towards a brighter and more inclusive future for Gambians. We treat the youths in the same manner through their delegated ministry and organizations. Equally critical to our development journey is the agricultural sector. Agriculture is a solid pillar of development and prosperity. Thus, we have prioritized it since the inception of my government. Thank you. These years, unprecedented procurement and distribution of fertilizer, seeds and farming implements to our hard-working farmers evidently confirm these stats. In this short address, I cannot highlight our achievements across the sectors, but there is no sector that has not been given due attention. With this colorful image and record, after 8 years of steadfast dedication, our challenge now is to renew our faith and set in motion a sharper vision that would bind us closer to the people of this great nation, the Gambia. A step towards achieving this is to have a positive perception of politics. Politics is a vehicle of change and advancement through resilience, adaptability, and unyielding belief in shared vision and mission for the welfare of the people. Let us embrace it this way. With this in view, the NPP is not a mere political entity. It is a family of diverse persons and social force propelled by purpose, foresight, and patriotic passion. Without passion, sacrifice, and commitment, our victories would be meaningless and our journey baseless. I am extremely grateful, therefore, for the invaluable service you selflessly render to the party and our great nation. I extend my heartfelt appreciation also to you, our devoted members in the diaspora. You are our ambassadors of hope and progress, and your various efforts and contributions are priceless and deeply appreciated. Alkali Condé and your team. My government is steadfast in its resolve to honor and empower you. Your collective intention and efforts to develop the Gambia are commendable. We hence stand with you, united in pursuit of a brighter and more prosperous future. Distinguished ladies and gentlemen, as we prepare for a new chapter in our nation's
journey. We must not measure success exclusively through past achievements. We must complement the past and present with bolder visions to venture into unknown territory for greater accomplishments. Our challenge today is not merely about winning elections again as a party. It is also about collectively building a stronger, more resilient and inclusive government. This implies a nation that embodies opportunities, prosperity, equity and justice for all Gambian citizens. These pressing challenges should now define our mission as we chart the path forward for a more prosperous future. In this spirit, my government collaborated with our partners and stakeholders to craft a new constitution for the country. The product is a draft constitution designed to be inclusive, democratic, and reflective of the aspirations of all Gambians at home and in diaspora. As we move forward, I call on all of you to uphold the principles of tolerance and demonstrate exemplary discipline within our ranks. Let us reject division and remain faithful in our commitment to unity and progress. For now, we must rise above unethical behavior, divisive political tactics, malicious commentaries and articles, especially on social media. Let us reject propaganda that incites hate, violence, and disunity. Instead, let us champion a culture of dialogue, respect, and solidarity. As the party in government, we have a solemn responsibility to lead by example, to overcome hunger, drive national progress, and compete on the global stage. We must embrace a transformative shift towards building a robust economy. This requires aligning our actions with the noble ideals in our party manifesto and our philosophy of Yirwa, meaning progress. Guided by our shared values and unity in purpose, I am confident that we will face all challenges successfully. All we need to do is to march forward with determination, while renewing our commitment to those who have entrusted us with the spirit of duty of leadership. Focusing on 2026, we need to be more determined, more involved in the affairs of the party, and work harder to bring every Gambian on board. Within this spirit, I invite all party leaders, activists, civil society organizations, the private sector, and every Gambian to work with us for a better Gambia. I thank you all and pray that Allah, the Almighty, grant us greater successes in the years ahead. I thank you for your kindness. Jordan. Parang daw. Ngapa mo file sila? Mais mo be konto na ko denge. Ako oyo salmini yimɓe ɓen fof kadi Mais mo be bismillah. o yimɓe ɓen fof bisimilla moɗon Mbadati lan na kebal la. min fuɗɗa e mawɗo amen Momu Dembo by Force Bojang. o won Dembo Bay Fof Bojang Kata fo men dindi yata beti patio.
yandema ha wondo suka fobbe nder parti o be mobe konton nam ben na sewo fana nyitan la mobe o salmini yimɓe ɓe fof o hollira yimɓe ɓe fof no weltiri na diaspora ngol mel bi jang diaspora wonɓe gaaɓe mi fanan tendula baga wari be dami a jampata bakel min salmini onon kadi moƴƴa sabu no dula ko iwɗon no woɗɗi bari mo ni la ngannioɓe kuoto par neɗɗo si anni e mane hunde a jampata ñawo ña no woɗɗiri ñawoña eɓe kato kila lewnaɓe o a ƴettoto wa hewtude on miti prol ka ko wole ko ɗum fulɓe ɓe wiyata ko haaju wawi nangue ko ɗum woni haaju wawi nangue oleya tinna mowde tiloleya haajo no nin tilo kandita ñawoña no nangue wuliri yo ni la haajo wulda tilola kamɗo o mugemuda ko tawi si tawi haaju ma no kala dula no nangue wuliri wa hewtay to oto ɗum ɗum ila nañi wo entel contane baake baake diaspora argol mo o weltike moƴƴa bari mbari musoɓe jang kono bandirawo makko no ɗo ataron na ambassadeur ti Guinée Bissau kanko woni ambassadeur amen Guinée Bissau ami fabude ngila lo ñanga recognize back mi yi darde ma nde mi waɗi mi recognize moƴƴa parti wala kuwo kuule wulte Gambia kono jang parti o kala hunde makko iwe nder Gambia ɗo kubalon ban kundinnon ban ko hunde mawrona ko hunde to sokulna faye maɓe ano fayarana folo fana ko ma ara jawdi ma tan ɗi belorindami jang hande dula ko o dari o jonde makko ɗo nafare o ɓum NPP le pare makko fof ko NPP ganna ko na dondi ko na genso na kawaso na sawaro rew jondi ko ute mawɗo ute tesoko nde pare ɗen fof balla kam fof ko NPP bara man dan wala de kono wona ɗum taw haali de jangan yo jang eyyi ande makko on tigi woto ngawla jang kala pour ko ko ɗum o wi ami faboure kadi yalo nimɓe siri nimmolɓe kadiala walla mitimolɓe keeri sayi miɗe jooɗiɗa yimɓe miɗe yewtida haara mitin no woodi ɗo sabu président mbaroɓe sinol woɓɓeyna président mbaro no ɗanude bari besiniɗa ñaaɓe moɓeɗele fana ɗo gamoɓe kala moɗa to moɓe men no kana ngaaɓe kono noon duma ko o jooɗi ɗo imo rantiɓe ɓe fof imo andiɓe ɓe fof kadi kala ko yiɗo kala ko anduɗa imo andi kadi mola ngannioji woɓo kamaɓo no ande neɗɗo watake andude waɗa suura on mo ala kejo ela nganniol teno ko Allah yoɓata ande ma ñim pati o pati ɗo ala e bari koke ñim pati o to de Allah waɗi en barke denano men wulude hama man sunjo bula folo deral mo anduɗa o jibini mo anduɗa waccitani endu woyna patiol buude patiol me ala ko fuɗorele foy pension de saji o lappa parti mo anduɗa ɗen parti ji goyno haɓe waɗi pension ɓe lappa ɓe no nder leydi Gambia ɗo e tawa barkoɓe o pati o anda on parti no jogui parti de oto alina ñim parti o muda taw ɗum nangue o parti ɓe lahiri kilindila mo fen fen ɓeñi parti o ko o jannayi on laahiɗi goto kala wonɗo nder parti o mais bi sa fono parti o nafa ɗo man fuɗe barate futallema wote bayila mumeke parti o futallema anda wiya kay parti o nafa makko goɗɗo hewtanma kono wondema heɓata nafa parti o wata wonde foof heɓa nafa parti o ni aɗen ɗo fo kan sa yi mo haala ɗum président je mais yalo ko ɓe question président fo faw ati je président ala to mo anduɗa wona président ha gasa fereng o wata on ala to oɗon defanante kala président fo faw kono kanko ne wata wonde président ha faw bari bi kono hande NPP la parti o NPP parti o ndelom parti o famade ko kanko ne baba parti o oɗo parti o nade ɗiɗom faati si tawi ko woni baba parti o yemoɗo kanu ñawoña kala neɗɗo mo yiiɗa ñawoña eni moɗo teriyata ñawoña hande neɗɗo ko gigiɗo ñawoña pour que keedake la place oto ko ganni e ɗiŋo doron ne pour jetta mo anduɗa hare ko honɗo jettata ɓawa ma ko ɓiɗɗo ma o tan anniyanta ɗum oto nanganniyomo wolti anniye makko ko ɗum ni wulta si mi yimmi NPP ko ɓiɗɗo NPP même mo naddiŋoti jee o annduɗa mo kanko woni ɓiɗɗo makko toon ŋaajele moɗon ye misinterprete woɓɓe yi kala ko haalno ɗo ɓe jillodiri haala kam iko ndiŋo ngamen wulu baba memi loptole ka ɓe yi ɓiɗɗo makko ko jibini ko faala ko ɗum o faala wona président kadi ndegalonde mbaɗami ɓe président yara ni politique oto kanko no andi caɗele ko woni e président ya e fi politique kadi nde sonna hani wo yekkata jeema fon la vrai o ɓiɗɗo makko watta ɗon fereng naɓurano moɗo fona yaade o inde goɗɗo accale goɗɗo go kadi testa
yiyata ɗum salon bata men bije ɓe anda tempere ko won ton ko yalo be kam mol nene andi ko ɗuɗe daynata yimɓe ɓen protocole ni nyaka wala je ko protocole ɗi yimɓe ko ɗum yimɓe ɓe yiyata red capital je ɓe yiya red capital ji ɗi modo fimol je ɓe yiya otoji baleji e soldarol ɓe yiya soldaji e ka wala je bari membe kono ko ɗum ɓe yiyata kono ko won nder ton ɓe yiyata ɗum bari membe ko wala ke kono ko woni o haalande ko membe kono to je ko won nder ton ko wala candidat hani fuuro ko ko on ɓuri wulde e nder suuru min kono mo bidi tende de tawi ko hanki wonno hannde wona ni de dembo bay fos felenti dembo bay fos nani kabriyen fama mo taw sen dabo kila ɓe nangi bamba ko Ousainé Darboe nin dembo bay fos mbe siri ala mo to nyaat ko kanko e dembo bay fos ɓe jeeɗi yeeso oto makko ngo dembo e ko o wi dembo sa hendu yamiren tel be jomaade tombo na kake nafa sukkuɗa joni ko homɓe mi hoccata mi wona e haɗana me yeeso parti ame o dembo yalo keɓalo dembo andi ko mawɗo a en deforo nene ako ñeyti folo yeewa fo ñeyte hakkilo e jogande o wi an iɗuɗo haalan mbo an ko hombo hakkille nangi ngaye ko wimbo Ousainé e bata menke Ousainé tampere ko waɗi ko ndela mirel folo e kanko miijo makko folo Ousainé dimo walla ala muso ngakilin tombo ɓiɗɗo Ousainé walla debbo makko mi hocca ɗon goto ka nata mawol tombo o ista mi hoccani ɓen nde hakkilo ɓe bori touré ha hakkille makko ko dow goto Touré woni ngaye kam hakkilo ɓe Aissata Touré o hakkille makko no dow Aissata Touré ŋañi monano nga wona soɗo ko ɓe yimɓe nayo o heeɓi e nder hakkille makko a koñe ko o wi wondema i fanan tosafe wol ɗum an kadi windi indema ley ɗo ko kanko dembo bay fos haalan mo ɗum min ñanta tombon ko fotare hoccede i fana e tosafe an kadi windi to indema ko dembo bay fos haalan mo nden ñalande ay keɓa kumoɗo koñe ko ene haala mawɗo o haalani mbo wala kendi ko ɗum waɗi iko dindi o ɓey suka e kasile fo monta o santo a jaway ha taw monta e ite kam men je e ko yiyata ko keɓa ɗo ɓe sira laran kaka men je wala siya mawɗo goɗɗo no jooɗi e dow danki makko ko yiyata ko an ko jawɗa ha dow forle ko a yiyata ɗum nin dembo wala diyamo keɗa wolde kullo kono kanko e dembo bay fos haala maɓɓe ko ɗum ɓe wonno haalɗindindere e nder gullo kono président ndenene ma ganniyam fangoye président e kanko meeɗa waɗana ɗum anne hoore ma ma ganniyam moɗolle ko goɗɗo waɗanta ɗum anne pat alnata kiiri ka président mbaroɗo kono Allah yaawi hondema ko kanko wonata président e son taw e balan taw ala e wala ke a jaɓi o a sali o ko ɗum Allah waɗi ala keɗoɗo momo ko ceñno waɗugol Allah ɗo hay goto wata sansude ɗum hanin ndemote o ceñno hay kanko tigi wata fa sansude ɗum bile en fuɗandi gole en fuɗandi fo mbiito ko ɗum addi men ha ñalande hande ɓari bi kono hande koyna fof katon gila koyne ha kato e funtina dawoɗa kala dula ko jaltiriɗa eɓe MPP la dow a tawa ɗon golle MPP koyna fof katon koyne ha kato koyna fof ɓuli ɓanna koyne ha boli banda e ñatilin dawoɗa kala dula ko pemtirɗa eɓe MPP la dow a tawa ɗon golle MPP wona le dow ko kele de o MPP naɓe gollide bari ganda fariga ko sarhoɗo jaloɗo kono ganda fariga haali ko jalijo sarankulleɓe ako haasiɗo woyi haasidi ni la e ñaala suutoɓe mumi o no kala mo golliɗa e yeeso gaño ani jemma fof sa ɗanamo jemma fof kala jemma mo anduna a danani aɗa gollanamo jemma o ina gollanamo jemma fof a danani ako nin fano keɗa si weeti nayeje so yima aka foyde ñawude to ɓake wayna an non jita maɗa wojjiɗe yaɓeyde sinoɗa koluma est ce que on gaɗani hanti goyade haasiɗo ayi haasidi golle makko ayi o yiyata tampere ma nde bare namanke woni sina ɗum a bi hande momin ɓe dol ɓende oppose kam bi goɗɗo no waɗa mo oppose hande wol bi naddo kolñin nafaɓe o soto kan ñaamen Gambia kono har MPP ngol wonta wona mba siba woɓɓe no e maɓɓe nafa golle makko nde heɓa on nafoore e nder Gambia hay ɓiɓɓe MPP woɓɓe heɓani won on nafoore bare nak kono hande nak ala ko Allah wi fisamanteya e dow femundogal fisamanteya mo andura hiɗa ɓurɗa akaka bondi jutol to ko holto o yaltina yimɓeɓe fof ka dula koɓe mo anduna ɓe tettinan ton ni mol jutudela si yimɓeɓe hutima inchallah o lefanna ka wewi keɗa ko inchallah hoore hoorema a wawi wonde hunde domammeɗeyade e ɗo yimɓe moƴande si sampul kilindi molla o hollira yimɓeɓe sampul goto wotumo on tuma feŋol ɓe mel bulu yimɓeɓe o joguɓe ɓen ni e tabiroke e domoroke faa to tuta so ɓe defi ɓe ñaami ha ko heddi i ka dada fa e bete ya samba moɗole ɓe wattay ñiɗi heddidine ha moƴƴa ɓe ndeɓana ɗum woɓɓe
bi état sol do wolle la ko kono hande dengal leydi woɓɓe no jogi état ciji mo ko judu mo la de hay goto wata hutu goɗɗo de walakin mo ka fo nyen sone ata baage ko ɗum waɗi yimɓe ɓe ine kanko e baro kanko mo yombini hunde ɗe moƴƴa bare mbuga judu mo la kono kanko ɗo hukata hay goto ene kala men di samande ma kono ko wata wonde kanko anda ɗum o be ala le bulu o ko jungo Allah woni e sa fo eten sola aynayi mi okkatama bar ala den sola kono Allah okkatala o mo fani ya ɗum ko ona gonga adu men ala bulu ko ba ko jogi ay Allah ko jogi ko ɗum gasata walakin ni politician do moy ko ɗum waɗi o nani e politicien goɗɗo ako sa nde advice dolta oye kanko jetti advice goɗɗo on ka fali serde fol wi holle bari ko sereji mabɓe doginayno e wal ignorance man bede kono non mo anduɗa o yiɗendirani ɗum moƴƴani yende men jete kanko e baro mo yiɗa ɗo men gada gambe président woni o woni président Gambia won mon nim fama en ki dula jam fo imbato si bamma ko neli mo dula waɗuɗo nga fali sone ari do so je mo jogi noon babba mo anduɗa on ɗon fi makko saltani gabori mbori no fama o faroje o dogay ha o yeɗon babba ni nga o jeddo so wi on tan ngaro ni nasilo so wayna e lawol makko yombi nga sele wala ga o dowon babba o jettata o jangata o yaha dula bamma ko neli mo yo mala wulude bolon ko no santo do e masare do hokko jibine e bolon e dawri ɗi a joguiɗen sareti inde sa fo e ba in those days in the 70s in the early 60s saretu mo luxury leti a ɗi duuɓi mo andira ɓawoji si joma sarete anda homnode ko jogal saretu ko tara mo de bulde wona mokkala heɓata sarete on waktu ene ka sura saretu ina mo do yafu anko a folete sarete yaaka joma sarete luɓammo sa ni na fo judu saretu tiyol hande sa yeehi ha hutide ɗe joma saretaji président fo me o apolo fo fali saretu président mo anduna kanko tigi o homno on sarete mbamba judu nalo nyimbeti ɗum fof ko anda mo anduɗa ina huti neɗɗo par ignorance kono noon anduɗa koye hutugol neɗɗo tan wala kendi ko ɗum waɗi ngade masala la interview lammoy o nani Demba Sabali koye landugal makko ko ɓe landatanomo ko mo be yalla ko ni tambita barala sa do men be wodala jatte ma wosa oye mo anduɗa yawti e tawi mo anduɗa ko dande maayo ɓe wonde o andani ɓey na tambita tabo ko do amaro sa do men be tabo ko so o yeehi o yawti tabo ko to andani homba woni ley tabo ko to ni wo kala kala Gambia président won o wi wona président Gambia o ko leela bak o sattade ko NPP ngol NPP naɓe ni mol juttu Allah fanan si yimɓe ɓe hutti on judoɓe ñaatol ha huttugol no yeeso de bari nga tray kono tinneɗen ngake bakilim fatli mi wona neɗo goto baba goto nga kambe min nanodira nga ñomuta min nangodira na sembo ni na ñaatota ni na meejal na kambe on toni bo sabu dole amen de gogol amen ɗo ko nangodira tan e yaaru yeeso koye min nangodir tan ko ɗum wata wadde ɗo ɗum onkol fenki gato ɗum fenki majanko samsa onkol majanko samasa iɓe politique o la wato ɓen wattu keɓe woni e politique wotumo social media man tan keeri on tuma social media alano ɓay téléphone kele jamala ka tarete kono kamɓe kadi ɗon kamɓe tan iɓe haɓano moƴƴade nde nkuluta keɓa kurballe ɓum kanko ko jungo keɓa kulbali o neya wotuma tan o national assembly member de URR on tuma ko kanko woni national assembly member URR sembo bala bake wowtamo imo jogui tole moƴƴa on tuma koɗo ba bulu imo jogui jawɗi député ole maati ko kanko député sefu kolemba wala jumole maati ko ɓiɗɗo seefu tiɗiɗo woni ɓiɗɗo bammakko ke ñimma ba e pare ono a hañita fana ko gorko yiiɗo wowi pare imo yooɗi kadi moƴƴano nde kuluta wole bulu kanko ko jungo on ɗon o neya naɓe funtila wotumo kata politique ola simo yalta on tuma o yaha politique abugala fi muso e katala o yiɗata debbo battum aka safe o sitle jawni jambe aka kafe hanter safe o binde o haɓa safeji mo andura talki mo andura o falatake debbo battum lappolodi o wotumo kelolo on tuma ɓay on tuma politique mabɓe on ɗon tuma ko haare bari sa en de lappolodi ko yake daddiya bole kono minen politique amen joni ko haala bari si NPP ngol daani kukulima o tora NPP naɓe hunde wotere social media ay men tiña wala siyata e men dada ko bonni kon ko ɗum ɓuri ko o watti ko al social media bula accen social media kelola karol sengo haru a haɓugol andum dega men fo tawnte alon ko haalata kon ko taware warintel ɗo ɗon ni men mbijan way mene wonɓe ga fof
ila family kono e nder family ma eni la muso tema hakkude ma e debbo ma eni la dingol tema hakkude ma e ɓiɓɓe ma moda fona problème hay goto innata ala ton probléme nene ma moy mo fundira da fa social media kono on ne meeɗa en yiide neɗɗo yalti haali hakkude makko e ɓiɓɓe makko e nder social media ko ndinna muso kereten ni hanki min e debbo an ko ni mi waɗiri walla ndinma en mbaɗen la kereten jomal ko social walla ɓiɗɗo an ko ni nani yenniri la hommo meeɗi nande ɗum ela korɗala problème kada fa social media a meeɗi haalde e probléme galle maɗa e social media will not change anything, it will not solve your problem. Social media sasata hay hunde kono wata ko gañude hay hunde e caɗele kene wala ɓe change kenola ko hunde wotere wata santude probléme o soto heɓa probléme eɓe family mengono famille ko wonda eta je alesi ale probléme yewton jooɗo yewtan gaynan probléme o andu a koleyata ñawo ña teno noon saltiri yo kana NPP bula eta dula ɗo wata accu NPP yaha dula goɗɗo molle ɓe dula ɗo bula kana ka NPP ko yimɓe ɓen ko ɓe accida dula goɗɗo ɓe ara ɓe tawi NPP but it is very genuine kono ɗum no fof no laaɓi moɓen ɓeɓe keɗola mo andude fof no haaɓe allah ñi place o lafte walla ni ko ɗi place ji mon ɗin ko ɗimɓe fanade sa ite mo ñini kayite a soto fa pare joni ɓenne ɗaɓɓa ɗum anga heeɓi ha gasi je o jali taw ay sérieux ite muru goma ko deg anga rutoɗa ɓawo ye sotoke fa pare heɓa keɓal ma ha gasi soto daw keram fal haɓugal heɓugol non kona hebbina te fa bonka an peñma he ha no hippa ite muru a rutoɗa sinsimo en fama ɓe ɓeɓita kafula wala jolle ko bamma kono jogi mo anduɗa tongi inanga yahay toon oui est ce que ɗum hono yiɗon ɗowone ɗowɓulu goɗɗo no jogi woyndu ene ka o bulaje anga acca ɗum e kata kam jibiɗati o yaha ɗon tawde ha joma londe kata man tan dana kata ɓurani yewtude ɗon executive si advice o diyalla executive o wokkay o yamirore na politicien ol politicien ji amen ɗi na député el député ji andi ɗi na council ol council oji ɗi na chairman ol chairman ji ɗi na député men lotay boyta député ji yanude council men lotay council boyta darde yani ñil be mun na famille ana hani kini ala kani to ko ɓe fof ko famille a wata acce hay goto ɓaw kala kila ko yawɗon ala mari la kuñini ka ali akafa famma lande fi on tigi tawtuɗo hoore mo Allah e ɗo koke oɗon e makko golli ɗon alsa sembentuye oɗon jonnomo doole alsa hañi ha cuutinanmo alsa ñande a fanto yimɓe ɓe yiyanoje si kawa yimɓe makko ɓe sakkino mo yella bita ana yimɓe monono faala ɗum wala mu toñade wala mu toñade ɗo ɗo élection o ñina goɗɗo dari e fewol ka e hikka a ɓoyta o yani jari asi gagné ɗole ɗum ñagero wawi gañade président o men natan kan kunu président mo are ɓaw ka makko hanki a ɓoyde no élection o sañi say koman o meeɗino yanude e feragol kaye duuɓi jettati ɓawo anata a ɓoyta kotenke o are o yani kadi mbaɗa man gagné ba kono a yani o gañayna président o ko kanko woni président toon hikka allah ɗi council ol min chairman ol men ɓoyta ɗi kansuloji camaji yani ɗi sama si gagné nole kanko kanko e wawi gañide o waɗa ke timɗeke council ol walla ka waɗa kansulo ɓe waɗa ciaman oɗon gagné ɓuula koma a watta acce ɗi ɓawo e ni ɗota yettumo bum sa jetti fetelare a felli wande il faut dala a wawani heɓudemo kane blocking wata ne jakku jungo ma tumo ba notole ko wande on ko place goto o ɗum woni sample ol kanko woni sample 2007 2007 lona élection o ol darno feragol kaje mboyta o yani man gagné o gañani 2012 2012 ñanta lola o foti darade UDP a boy ko UDP waɗi mbo boycott man lo côté o darani 2016 2016 ngira Gambia o woni président Gambia woton gananna mol fay wata o hoppe inde amen ɓe ngalmane newola o tori on dow ɗum de wala ni kata président o kanko wonno président eɓe bumole kono ko nder cuuɗu wonɗa ela sembo mo jomalle a hombo yoni doole maɗa mel ɓe banta ɓe wonɓe ɓa sembo mo jomalle di hombo doole ma dembo bay fos dembo bay fos ela sembo mo jomalle hombo doole ma lamin cham lamin cam ela sembo mo jomalle hombo doole ma demba sabal demba sabal ela dembo sembo mo hombo jomalle doole ma bile tunkara bile jittukara ñillo ela sembo ko ɓe won doole ma wolle ba kendinola ko ɓe wawata wondine ni te kumo men fo state house an jala ko haala ko haalda state house kumo si dow kubas a golle ma wawi gollene passé bandi won damma mo ñomuda si tawi kamɓe tan ɓe ma nangodirani ñoma koy ma ñoo darjan ɓe wallondirani ɓe teddindirani ko dal ha sattande ngel be kato be kelal de minen min tawi min tinnode kala tinnere
fa si duwano e dimo ende biddo do baba ko wawi duwana biddo ma bare ku clean fama wono kono hunde wotere baba wawan barko ka wodi adimo la barke jonna biddo ma adimo ko le ka do ko ko biddo tigi gollata heba barke ki donc on biddo ma tigi tam nima o duwa nyini sada bano on duwa billahi hanifa mu millionnaire ko hudini haysle pamma woni joma mi kans men ni si do sirom ko sirom ka si pamma mai kala nyande a jodi sira makko sira on hela leyda e de kala fenti awata wonde hay hunde digo sema barko sabuna a heban barkiti to alinga do ko a golle ala buka kese ajo alla wata yo joyre ala buka kese ajo alla yobata joyre de ala ka do ko le alla ko gollo o yobata e kese ada nyawonya no joyila nyawonya ala buke jo alla yobata ma 2016 congress URR UDP na fanani mannaji nayo jogno wala ben ko ko on denyande ko dumo jogno nde kanko ndelon no wolum kanko wonno denyande the chairman organizing committee ndelon nu ko kanko woni the coordinator URR ndelon nu ko kanko wonno the host ndelon nu ko kanko wonno the treasurer hani place be kam on nabadi place di fop danaka congrès on be bentel bulo congrès on fop ko jungo makko won yes na moto gata ngada o tippeno auto makko teno ya ledde kadi ledde oda yalla opposition ya di bindal opposition ya no muside di min ba dege mala daniela ko no muside kanko tolake Allah hande kadi o wona opposition na kino ngamen tabi way ñi ko men defata ko ngani so ngamen fa nagge ko me warata ko ngalon ne asubo man siya ba mais andi teo hewan ni men ni so faram gon gata gori sebe wara nagge kanko tigi daray ni so fa ka fo subo be pareda sibe wari nagge wa teo fo pari ndefa woni walla ka nyoma ko ka samba sinkri ko kanko tigi e bebe wallondi sabe naba haka defe wari membe mula mansiya way ko be jogi ko hewan tabi da fa moda si defa ma ham bendi ngata sirinde o tare o diri mo jodi ni ayel ma bolo ko sebe wayli ka poli ni apprendre si nyoma ko kanko apprendre be wallondi be natina mo kadi moto ngani mbeke le 2016 kanko wadi no dum fop 2016 yo budra ya chairman passé chairman ko atamu sedole bari ndo kala wato me watu ko me wada no dum mandara badarinde ha on tuma wona wonde ma kanko mo tampide usenda bo mbake kan ne tay usenda bo mo woni wonande o tay mo fendate bulu katammin on tuma usenda bo ala ko buri kanko ndeden ma o congrès on defo la private véhicule fula wala bije kanko de on congrès kanko tigi otoji makko diri ko di wonno ton congrès o tani na fo congrès yo be organize fuelo ni everything be defo la modono bare ko essence din defo la kana essence ya ara congrès o fop otoji makko di ko kanko tigi wona tato essence mabbe be jonnata mo haybu bare it was voluntary bare on volontaire kan non ko laata ñi nako mbilirta ñi patiro lafta patio si fali mo ñi bangu ka wolon na motivation non di bari man place ñi non bay on tuma non ko mo wadi volontaire e itti hoore makko imo gollana parti on imo holi on parti pour on parti wa sansude Gambia pour ka on a kanko tiga wonno gollande on place ko canal kelendi kono fi place wada wadde me bi ni executive de Kajala mon ko kilim ko kilim foy hande kango executive fon tigi no yewtedo halani be kongol goto ngona dunda boso kono woy so on nate e boss do be sirim boso nya goddo no jodi yeso e do sirim boso siral labawon angaro jodi e boso e tagal ni mboro to jaar so fa bere fro la si do boso hewti jara so ma est ce que on fo ewtanna mana yimbe molti mana fo ko no ngana parti so ngana parti fulandi hay nange parti on nambe mbo hewtinam momo la harjo menti billahi wallahi basul mota tane mota mo la harjo tano kala neddo mo andura harcike ma no tom hay godo wata bangude wala harcike ma bi nak bi hande non president nafo ngawlandi le bi o wallini man na president o hande re NPP nafo wala be ka hande ko NPP e man ko wodorni bari kontanta kono letti ngajube na nyin congrès o ni congrès to men tambita o jondari o congrès ame o congrès yawtudo la difference o warta baake a difference mawdo hakkunde mabbe aje improvement o keda baake o yi bantare wadi to moja
oton la dañina ko na patio ñi abe bajo kande mais hooli ɗum parti amen no yawde bar hani sa mbe suulari pour nga lafa baak ha joni men so heeɓi haaju pour men mbeyɗa ha yaha yesso pour mo be ñaasi bon fe pour yimɓe ɓe fof ndara men ni mol ñaabo tan fe do be sina kafun si yimɓe ɓe weltani fi amen tan fo wara tewta men del dam mo be kelo si tawi ɓen minen tan mene haɓa mi ñoo sabara place ol mene poɗonira place ji kare laftan kare ma lafa kare no faalalan kare yiɗanila ala tela man la fila wala place ol men do place ol o irima o yiɗanima place ma ko place ma andu NPP men dum dañe kunuwo ɗum no NPP natuɗo hanki men dum dañe biwo natuɗo handena alni président baro be kañande je o wi président mbaro poɗono pote kon do gañi ko mol fana mo do ka kari mo luntamol ɓay ɗo nana e hoɓɓe kadi no haala kaari ko hoɓɓe luntande keni parti o kono hay koɗo ala e parti fen fe nata kaftema to kala arɗo hawtima tan ata ko duuri ngolo anda ko ɓiɗɗo saaro men fana kafudanna kala arɗo tawtimi lafta ni kafuda mi fala seɓe tawtimi kafuda ka ko ɗum parti men balati nanga hoorema ka ɓiɓɓe e parti o ni amuta woñato moto bonninola sa nanguimo tan hay goto wata waɗinɗo to si continue ganna hakkilol ɗi ñoola min continue mi hokkidira hakkilleji ganna nafulol la ñooka min hawtina jawɗele amen nde sinna programme ol ke mi waɗa programme uji amen nde élection o élection aɗo ñasi gagné kala feerugol kaaje mi wawi gañude ara ñin congrès o kono o congrès gambian kool dammanne la koɗo ke ñin congrès o ko ɓiɓɓe gambian naɓe tan waɗi kalisi maɓɓe o fi o congrès ite leela koɗo bondi ko kamɓe yaltini jawdi maɓɓe ñin congrès o hani transition ndemaki o congrès ɗo kanko hay mbuɗu makko waɗata ɓegeɗam bollede mi ano koye NPP kanu baake fof ko yimɓe ɓe mo annduɗa ɓe faala NPP moƴƴa ɗon mbiƴe fon NPP la mitini ete jelajede kadi la NPP la ma fon la bari NPP kanu la ballo mum woɓɓe ɓe taretake ɓe mitini NPP kono ɓe yiɗi NPP moƴƴano sa foye ko o wawi wiide wondema sulata koɗo men nañim congrès o to kala kalsi komin faalano o congrès ga koɗo ñin sotode mais heɓuno jawdi ndi fo koɗo ñin tambita ha jawdi ndi yawti pour ça ɓe men ke gam banque aɓe ɗala ko over 6 millions dollars ha keɓe on wadde ka banque woni yaha over 6 millions dollars ga koɗo men kole pour kalsi komin heɓuno komin hawtidira fi o congrès oto mooli yakata baake yimɓe ɓen tinni moƴƴa nde moɓe kirinola toola o watan noddude yimɓe ɓe fof inde makko bari mooli yakkata baake kono baake yimɓe baake ɓen baake tinni baake yimɓe ɓen tinni moƴƴa ngaje ngamoɗo kumandi o noddi neɗɗo goɗɗo ngaya ko mina congrès ler na molñante safela letterolal o yimɓe foti wadde congrès yimɓe amen ɓe fotima windude lettere a koñe président o kanande téléphone o yi président watta waɗan téléphone a koñen kumandi man kumandi on tela contribution ngawo parandi le o yi a noddale a min kono foti wadde ɗum mi parinino ɗum ni parti ola ñowja wolon della kayroti o parti wona ɗo ko ɗon tammo amen inene ɓugal yen mbibi koto a meeɗata yiide on neɗɗo yiide fi o comité kono kala fi NPP ala kumo men nata kuliyam mbulu a haala makko mo ɓuuri mo sattande koñe nga donation o menke o yi donation ko waɗi ko gonna nomba ɓe bulle o yi mi sikkiɗa jogui nomba na allah fewo fe manquede ala inkol koteke mo kinade ɓe kolodilal allah kala ko hoole ɗo si o manqui notta nela toon neɗɗo mi hokkay on kalsi ko waɗon département ede kusotota men tambide wala a wawata heɓol hunde ko ɓuuri ɗum molle contribution o kele de yimɓe ɓe waɗino jawdi maɓɓe ɗe bari mo kilinta ngamen note kende kono neɗɗo goto mo annduɗa on daaritino andi o moƴƴa omo ami favoridal omo o woni ami fabouré ay wuri keme a waɗanade ni congrès honre tawno jetteɗen ami fabouré o addi kuuji temedere fi o congrès dabra a dinna kila ami fabouré addi wona fil baake o waɗi ɗum fil moƴƴa oɗon lafta moole ñaabo ñinnade o faala yimɓe ɓen fof ñembinama e mo ambassadeur a woni ambassadeur eɓe place dolto kadi place goɗɗo wonɗa président ola yaafo en jee président ko kanko nabima to fana yella domandinki jee an kadi waɗa to hundema bari dolmi jee kono woɓɓe ne to e appo en lummen ɓe gila ñande ɓe waɗi ɓe appoye o rulle tel kasarele ka foti deldaɗalla ko ndenne ɓe waynata ɓeɗe mene yeymano ko hani transo hay tranche annuma ɓe jawma kono ɗum fof ko homo ɓuuri bonde ɗum a ɓe jawma bonde makko fof ika fo mel intellectuel o woko ɓe honnata kamɓe tangi ko kamɓe ɗe ila intellectuel karaji mason kamɓe tanguɓe hay goto mi tawata watte ɗon kalsi eyyi musidɓe am alinga social ke wayi hey nangondiren ka soroke o make ndi foiriyada okkugol omo haɗanima ko soro musoltume ay okkugol ɗon ko berdere oto ala ñaabo ñimusol ndaare o debbo o tinnima moƴƴa sonoy mo tinnude on tanda o weltike yamo meeda hara kan juuti nama siste ko nabol concours o yi o andi Cissé Kounda naɓe ɗe ceerman Cissé konkoɓe wa antallale bari bi oyi hande noon mbafoto siste ko golle goo oy nayi mamen Cissé oɗogen Cissé Kounda naɓe fof ndeɓe sundinde bi a kanko paga mo hawri de kanko ɗo e nangue no heɗa
Ba tinto ba jeyla o jari o mani o assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo mbade ya ko mo ko say. Jërë ngeen jëf nañ leen toog léegi. mo kala jodu julere ma ko. Yo baɗum sambi da kam konton lani salo so ngawar mbe live ki la janne mbe murla nan ne ko nek so nimbe ka tan dal la ko but congress wala be keri elara mbalam kan nañ leen toog alsi na wali ko so sambe men kala ala bedala men kala belofla alias yogi we will press the line Bioko only delegates reka wara delu suba tuma nimbe dara men mu delegation be on zaman na mi nyanta bunda nenañ leen may 30 minutes pour ngeen dem añu mbete minute tan so sa kala kala mo mi ngeen namo mbe dala konton la Hani Salo me murla nan ne ko de ngam nitu mamba congress mamba follow adal mel bi yalla watul bulal narana al ben nañu programme bu ñaari follow kan mbadal fanam be tendu la mbal be jayda Mumbe simulu nani kasi wala Vice President Mohamed B.S. Diallo kanni Vice President be Mohamed Diallo mu jëlu suwat janna be tala ñu wala mo delu suwat janna be place ñu su demé mu tok na be muruna den ñu 15 minutes His Excellency the Secretary General mo day mu ñew otuma president ministre tani mu asimuru nari kon delegation mu mede ak Dembo by force